Pas chantier gasi. Parce que min mo hoolaki mo déjà. Parce que patron Paul, chantier tan o jogii. Ko patron simplement. Ko haalis mo jogii o. Ko hokki mi, so ɗum ne hokkam ɗum. Boy, anndu ko kaalɗaa ko. Mais kontaanuma de. Te affaire bi dafa war a set. Non, si, si, si. Waaw, dëgg la, mais man, boo gisee depuis boobu ba léegi tamit déggoo ma. Depuis boobu ba léegi déggoo ma, man maa ngi ci business yi. C'est que affaire yi dafa xaw a xat rek. Mais man maa ngi ci. Affaire bi, business bi nekkul ne da nga may jox affaire bi fat fat rek, ma nekk ci quoi. Dama ciy nekk, mais gaawul noonu. Yaa ngi dégg? Gaawul ku ñu war a gaawul noonu. Parce que maa ngi ci, parce que dafa amoon ay quelques bagages yu ma bàyyoon gàlle. Dans l'amour, l'âge ne compte pas. Mo ko haalandema tan, min âge, wona âge, min wondaka ɗum de. Min koye âge am jarami. Wona an ka cukalel, a ñimi haalandema noon. C'est ça la première fois et dernière fois kala haalanmi affaire yidde ma an, min e ma. C'est la première fois et ça ne sera pas la dernière fois. A ñimi haalandema ko mi wona e giɗi. Ɓernde wona koyɗe nde kene tongo. Yidde weeyi werlo ko ngudi tambo. Ɓernde jonnode fadi. Nde dañi ko an. Mo fijirta hoore mum mo jawdi wasot. Keso daɓɓo koyngal. Taw wona beeƴo. Dogo yidde hakke jokkito taw wona ngoko. Mbimi woppitami yiita. E o mo Allah waddi kam. Man ak mam forever. Mayde toon sernatu min. Hay sene ɓiɗi watu min mbo. Sotago giɗi ene an.